bisimillah kettode dartol salsalbi gidoroɗen Mamadou Diary Salbalo o gorko meɗi dañde ciifol waalo omo heedi e wullunkiiɗe maabo Diallo wala kabirɗe ndema ko mawlugo hay Diallo guesa ba heewi ñebbe kono ba ala gawri nde o jiimi e mabba fo wiya kono ko ɗum hawri lowel saliyel iwe kalaci ɓuttiɗi saliyel eggi wuro hottoyi lowel mum waktu fof ko pawɗo barmiyel mum jukon saliyel guinama ala ko haali kunugel mum nde o ñiri ñewre fo wiya ha hooram ɓinguel babam ñewre sal ko ɗum tigui tawrumi babam jeliga sal ko babam wi kam yomi nanto e ñebbe gawri wona ko am yomi ɗen ñebbe sal ndaw ko yiɗa ɗo ha ndulimaji dembe ñamri korsinade e nder galle lamtoɗo Abdoul Kobsir o biɗo ene harmi famɗinde ñewre saka wiide kalacel ala ko haani wadde lowel taw fewnanani ɗum galeyel wiwtaɗi ngol konngol ceerno Samba Salmo Kanel jowgu Salmo ñaabina ene fasni ñebbe ha alaɗo haaɗi ko kam wino so wonano ñebbe mi wuura ñamde ko haaɗi miɗa e wuuro mi nayyi walla mi watta dardarde e laaɓi Faty Salmo Mbahe wi gueɗe ñebbe fo ko min ɓuuri ñebbe ɓurinimi hunde fo ɓurinimi hay tewguri jara ni kam daseede guila beelinaɓe ha cangol sori Youssouf Salmo Haare Mbara wi min de wonko babam tindinimi ñamri ko dahmi ko fo ko ñebbe daɗi so cooke yo so kore ñebbe en itta heege ene moƴƴe ɓandu payen e gambo ñebbe Aliou Salbi guel leydi o biɗo kam tan jeeyi o biɗo ñebbe kam tan jeeyi ala mo rendi Mamadou Bassirou Salmo Dodel wi an kiɗo ñebbe fam ko enen gondi an woni cerlu diɗam woni jaadiɗo woninimi mumti gondi Macky Sall wi salsal ɓe jaaje bamon ari deke ko babam tindinno kam e ñebbe ko jari taade ara ray mo gendi Sénégal nan gallam dari ceerno Abdoul Wahabou Sall non leli Sare Gonga ko kanko wino fulɓe gande ñebbe ko sal jetta an jalkitowo ñebbe fam en belɗata ñande darde janggo so salsal ɓe jafakima a taccata hay lebol siraji wona ko alataɗa ɗum noon min jaaɓi ñebbe ko sal jetta ɓeyda wo mbayi ɗen funato ko mbayi jeere jeere